bandiraɓe sehilaɓe musidɓe fulɓe renduɓe on calminama on jurama on jarama kadi on jettama no fewi on du'anama jaam Allah bajjo baɗowo ko weeli ɗum tawa hay goto firtata bisimilla moon e hayangoji men hande ko talata balɗe 14 e lewru setto hitande ujunnaji 2026 roɓindo moon jaydeji dey arti gam tongande on ko ɗi piri ɗi pirti ɗi cari ɗi cakti e ndeɗo ñalande e nder jayde l'informé dey ɓeɓe ganduɗa kamen jilla e goomu liggotoɓe e BTP dey woni syndicat BTP dey hina wayno ɓe jekkiti konngol gam huttade e sinon wullude mette mumen e caɗele ɗe ɓe dañi e nder koɓe liggoto ko ha taki omo ganduɗa ka woni Oumar Ndir de e nder jayde he wi ko jomugo ngo ganduɗa de kamgu BTP yani hande feerambo yi esi feerambo nan non tigui jayde nde windir ɗum Oumar Ndir président du syndicat des BTP dans le BTP le moral est au plus bas jayde nde ɓisdi hen ko omo ganduɗa ka woni Oumar Ndir on de keyniɗo syndicat BTP wi ko de laamu ngu foti tan ko yoɓde liggotoɓe ɓe e BTP woni mahdi e taliji e ko wayi noon de yo yoɓ ɗumen kalisaji mumen e si noon yo dartin ñamale ɗe ɗe tegata e dow mumen ha taki noon tigui tigui kamen kam ɓe mbi tan koko satti e ko muusi ɓe guuri e ɗeɗo balɗe jayde ɓisdi hen l'état doit payer et arrêter d'endetter le privé on s'est habitué au non respect par l'état de ses engagements contractuels hina wayno de jayde nde ha joni wi ko Oumar Ndir de wi kamen ɓe mbowti caɗele ɗe ɗe ganduɗa de laamu hongo ɗumen ɗe tega e ɗiɗo duuɓi ha taki noon kala ko firti e aadi mboɓe mbadduno e laamu de heɓe gandi tigui tigui haydara ko wonata hen ɗum taki noon ɓe mbi dal kamen kam ɓe jii ko laamu ngu firti aadi hakkude mumen e koppareje ɗe ɓe jogona e wiide jayde l'informé jayde le parlement de kam ne arti ko e ko rewi ko hakkude mbiɗen ASER e AE POE ɗum noon ko dossier mo ganduɗa de e balɗe foof coow homo hen immi tigui tigui ha taki omo ganduɗa kam heyni ASER hande de woni Jean-Michel Sène kam de hina wayno tigui tigui de yahi toon to section de recherche ha taki jayde nde windi ko dossier ASER AE POE Jean-Michel ala SR omo ganduɗa kam heyni ASER woni Jean-Michel Sène de hina wayno wi ko kam darima tigui tigui gam hollirde e laɓɓinde kala ko tegete e dow mum ha taki jayde nde windi ko je leur ai ainsi signifié ma disponibilité pour donner toutes les preuves nécessaires à la manifestation de la vérité wi kala ko wawi gonɗin e tinno kam ko wi ko koppareje ɗe jaltuɗe e toon to ASER de kam darima tigui tigui gam hollirde ɗen ɗon koppareje ha joni e nder jayde le parlement kam Jean-Michel Sène wi ko le temps des politiciens sans véritable discours qui tentaient de s'agripper à ce dossier touche bientôt à sa fin hina wayno de wi ko ɓe ganduɗa kamen dillata e ko fayi e politique de sa yi ɓe nangti e oɗo dossier de woni ɗen ɗon koppareje ɗe ɓe guinnata de ko yidde tan yakkude inde mum e sinon ɗum kam hanti wayno ko joni han ɗum hanto e wiide jayde le parlement jayde le soleil de kam wi ko kala ko fayi e bagueji e comci e tekke de hina wayno ɗum ko waɗata ɗum de ma ɗum ɗiftine ɗo e nder Sénégal ha taki jayde le soleil windi ko revitalisation du secteur textile le Sénégal relance la machine à coton ina wayno de kala ko fayi e hottollo e ko takata ko yimɓe mbawa moƴƴin baguiji de hina wayno ɗum kam hanti omo ganduɗa ka woni Bassirou Diomaye Diakhar Faye de wi ko ma ɗum ɗiftine ɓoyata e nder lesdi Sénégal ha taki jayde nde ɓisdi hen ko l'industrie textile sénégalaise a sombré au début des années 2000 sous l'effet conjugué des politiques de libéralisation de la concurrence internationale et d'un déficit d'investissement structurant hina wayno de kam on mo ganduɗa kam woni Bassirou Diomaye Diakhar Faye de wi ko sa yi gonɗon sengo de kam gone ngo yani fuɗɗi hitande ujunnaji ɗiɗi e nder Sénégal woni 2002 ko ɓuuri ko heew addi ɗum ko wiyete concurrence hina wayno ɓeɓe ganduɗa nde heeɓe gimmo lesɗele heeɓe gadda baguiji e nder Sénégal tawa noon heeɓe ɗi jeeya e coggol bemgu ɗum noon ɗum tampinat
mbiɗen on ɗon secteur e wiide Jayndé Le Soleil ha joni noon Jayndé ɓisdi hen ko appuyé par l'Allemagne et porté par un nouvel élan politique. La filière se remet en marche hina wayno noon Sénégal de dañi ballal lesdi Allemagne e si noon laamu ngu ne yekkati kosngal ngam iftinde gonɗon sengo ha taki noon tigi tigi de kala ko fayi e bagi e comci e tekke de hina wawi hanti kam ma ɗum yahru yeeso e nder Sénégal e wiide Jayndé Le Soleil. Jayndé Wolf Quotidien de wi ko Sénégal kam si nari ɓamto fa yeeso de al fokde ɓe ganduɗa kamen goni secteur privé woni liggantoɓe ko e mumen de kamen ɓe jille e on ɗon alhaali e wiide Jayndé Wolf Quotidien saabu windi ko stratégie nationale de développement. L'État remet le privé au centre hina wayno de kamen ɓen ɓe ganduɗa kamen goni e secteur privé de hande tigi tigi maɓe nahno juuɗe mumen e ɓamtare lesdi Sénégal si wonani noon de tigi tigi Jayndé Wolf Quotidien wi ko haydara ko yahata e ko fayi e ɗum ɗon holliri noon omo ganduɗa ka woni tigi tigi e ɗerewol mum adunol keyniɗo jagorɓe lesdi Sénégal Ousmane Sonko e omo ganduɗa ka woni Baydi Agne keyniɗo patronat woni conseil national du patronat e ɗerewol mum adunol. Jayndé lasde artiko e koppareje kewɗe ɗe ganduɗa de heɗe mbiya tigi tigi omo ganduɗa ka woni Farba Ngom de ñamiɗe tawa noon ko koppareje laamu ha taki Jayndé as on windi ko injustice dans l'affaire des 125 milliards hina wayno tigi de e on ɗon alhaali mo ganduɗa de hombo yowi e ko tolni e temedere e nogas e joyi e milliard uji koppareje Sénégal de. Jayndé as wi ko heedo e sengo senginde de woni hen ɗum noon ko ɓe jagge ɓe mboppe saabu noon tigi Jayndé nde windiri ɗum tous libre sauf Farba Ngom hina wayno de e on ɗon alhaali eɗen ɗon koppareje de hewɓe kam ɓe gaccama ɓe koti guure mumen isi noon Farba Ngom de ha joni kam omo e nder kaso ɗum noon Jayndé as wi koko ɗum injustice tigi tigi e ɗerewol mum adunol. Jayndé Le Point Info de wi ko omo ganduɗa ka woni Macky Sall de gonɗoɗo hoorejo lesdi Sénégal de poɗotiratɗo jappere toon to goomu gendiji aduna woni Organisation des Nations Unies de hina wayno dañi ballal tigi tigi de ha joni e lawol ngol rewi ngam ƴettude nden ɗon jappere de saabu Jayndé windi ko Macky Sall à l'assaut de l'ONU avec 41 états africains en renfort hina wayno de ko tolnoto e lesɗele capanɗe nayyi e go'o hande gonɗe e nder Afrique de ɗe darima ngam jaggirande Macky Sall wawa heyno on ɗon goomu gendiji aduna woni Organisation des Nations Unies e wiide Jayndé Point Info. Jayndé Dakar Times de wi ko jamanuje ɗini gara de sarenake hay goto wonta yi engrais hay goto wonta hacco engrais hay goto wonta wawo sort engrais ɗum noon e nder aduna he saabu noon nde wolde wonde toon to wiyete Moyen-Orient hakkude Israël États-Unis e Iran noon tigui Jayndé nde windiri ɗum perturbation du trafic au détroit d'Ormuz risque de pénurie d'engrais hina wayno de ɗo laaɗe ndiyam ɗe ndewatno toon to wiyete détroit d'Ormuz taw noon Iran hombombo uddi de dagui nden ɗon wolde de taki laaɗe ndiyam gaddoje engrais e nder aduna hede hina wayno ɗen kam ɗe natti ɗon wawrew ha taki noon jamanoji e ɗine gara de Jayndé nde wi ko engrais kam hay goto wonta ɗum waw dañ e nder aduna he e wiide Jayndé Dakar Times. Jayndé nde ɓesdi hen le marché des énergies et d'engrais connaît des perturbations à cause du conflit iranien noon tigui Jayndé nde ɓesdiri hen ko jehere yeyande ko fayi e ndoyam de woni énergie e sinon engrais kam hina irtidiri ɗe balɗe sabo noon ɗo laaɗe ndiyam ɗe potno rewde ɗum uddama ha taki noon ɗum kam ɗum nattat yi'e joni han e wiide Jayndé Dakar Times. Gasnirten roɓindo Jayndeji dey ko coftal ɓalli sabo Jayndé Rewmi Quotidien Sport Plus de wi ko procès en appel des supporters sénégalais au Maroc. La cour confirme les peines et certains libérés samedi hina wayno tigi tigi de e ɓen jingonoɓe kippu Sénégal nangaɓe toon to Maroc ha joni de e ñawore wonde waɗande de hina wayno gonɗo ni tigi tigi ɓen kam maɓe keddo e nder kaso haysi tawi woɗɓe kam maɓe boppe ɓe garta e nder Sénégal ɗum noon ko ñalande samedi nde paɗen woni aset obo paɗen de ɓe gaccete non tigui Jayndé de windiri ɗum e nder ɗerewol mum adunol. bandiraɓe sehilaɓe ɗum wonɗo seeɗa e komin gaddanno on e ko Jayndeji ɗi dawi ɗi bindi hande tottidiren aadi ha sanga goɗɗo so wili Allah joom baɗe e bawɗe o.